Karaw hanki min njiindiri, o wii mi noon galle o parii. Jooni noon, ya ar ƴetta heen ko cohluɗaa. Kadi ko omo lumma haa nde nganndanɗaa hoore ma a dañii ɗo ngonɗaa fof. Wonaa omo lumma lewru walla lebbi ɗiɗi walla hitaande wootere. Alaa, o wii ko ya won heen haa nde dañoyɗaa ɗo ngonɗaa fof. Kala nde dañoyɗaa ɗo ngonɗaa, njahaa ngonaa heen. Ay, ɗum waɗi Allah uddata jooka. Alhamdulillah, Rabbil alamin. Udda damal, udda falantineere. Wallahi. Anndo soka werlo caabi, majjini ɗum. Alaa. Allah watta noon. Allah uddaani dame fof. Alaa, walla Allah uddata. Wallahi. Ayi no Allah waɗata. Wallahi. Allah newni no feewi boom. Parce que ga gasi, Saydou Ba aɗa foti woppude galle o. Machallah. Kono Allah newni ga. Goonga. Waɗi ɗum ko yettude Allah no feewi. Yettude Allah no feewi. Wallahi, yettude Allah no feewi. Machallah, Seydou Thiam. Ɗum noon ko tinnaare tan. Mi weltiima noon. Tinnaare tan. Weltiima no feewi. Tinnaare. Kadi ɗum ɗo mboɗo anndunoo kadi ɗum bettata ham. Kadi mboɗo anndi kala ko nannguɗaa, ene hasii moƴƴat tan. Nde won noon ka moƴƴo, ka juulɗo, kadi ka jurumdeero. Mboɗo anndunoo ɗum ɗo ene jommbaani mi. Kadi min nene alaa ko mbaawmi yoɓde ma hay dara. Mbaawmi wiide ma tan ka jaaraama. Kadi Allah jogii njoɓdi, yo Allah yoɓe. Wallahi enen ndenndi. Yo Allah yoɓ moƴƴere. Enen ndenndi. Allah waɗa sutura kadi haa heewa. Wallahi enen ndenndi. Ngati nde won noon gila kaalanmaami problème am haa hannde, aɗa darii heen fodde ko mbaawɗaa heen daraade. Wallahi enen ndenndi. A alaa ñaama, a alaa yar, a accii haajuuji ma e hammuuji ma fof, pour nde tan yo moƴƴu, pour nde yo feew, pour nde yo ɓe dañcu cuuriimi, miin e ɓikkon am. Wadde ɗum ɗoon, mboɗo anndunoo hannde o ka gaddoowo ɗum tan. Nde won noon neɗɗo moƴƴo yiɗani neɗɗo tan koko moƴƴi. Wallahi, njurumam heewno tan. Ɗum de ko Baylel noddatam ɗo. Baylel? Baylel kay. Ndeysaan. Est-ce que? Allo? Naam, neenam banndam. Yo Baylel am, aɗa selli? No mbaɗɗa e tampere? Ii, jam ɓolo woni toon? Ii, no mbaɗɗon e ladde nde sa? Wona Hamada selli? Ah, goram, no bacce waɗi? Samba yiɗa noon mbiya mi yewnimo de. Est-ce que, est-ce que? Ah. Eey, anene tinno. Est-ce que? Samba ko ɗum anndi, Samba ko moƴƴo. Kanko ko ɗum tan o anndi kanko. Kanko o yiɗi tan ko moƴƴere. Wallahi. Aha. Ah. Aha. Ndeysaan, mi weltiima. Ah, mi duwanimaama neenam, kala to ngonɗaa wi amin. Ha. Wallahi, wallahi mi seeraani e duwanaade ma neenam. Aan ka duwanteeɗo. Aha. Allah jaaraama neenam, yo Allah ɓeydu. Yo Allah ɓeydu barke e baawɗe neenam. Kono noon fat mi tottuma kaw ma Abou Thiam nan ɗo kaaldon. Alhaji Baylel. Mbaɗɗa e tampere laari? Est-ce que? Mawɗum, eɗen njetta Allah goram. Eewa, no Ndakaaru naaɓe? Ah, goram ndeysaan. Wona oɗon ndeeƴi? En njetti Allah, alhamdulillah, ko mawɗum. Eeyi, ko enen ndenndi, enen ndenndi. Amin, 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 c'est ça. Amin, yo Allah won ballo, annen, yo Allah won ballo. Tinno tan, tinno tan, tinno tan. Aduna ko tinnaade tan, sa tinniima tan, Allah wallat. Allah ne yiɗi tinniiɗo, Allah yiɗi tan ko tinniiɗo. Wallahi goonga. Moƴƴi, moƴƴi, mi salmini, mi juurima, mi salmini Samba Yiɗa. Wallahi mi salmini, e jaaraama, jaaraama Seydi Sarr. E won ko jaltuɗo. E wallahi jaaraama no feewi. Jaaraama, merci, jaaraama Sarr. E jaaraama, merci. Jaaraama, jaaraama. Wallahi weltanaama, jaaraama no feewi. Ndeysaan, eskey, machallah. Eskey. Ah, goram, ɗum ɗo de kam, ɗum ɗo de kam. Allo? Ɗum ɗo kam ko tedduɗo. E nenam bandam a jaaraama. E kay nenam a jaaraama. Tinno kadi, tinno kadi e ko mbagginno maami ko. Toppito njuulu, toppito njuulu, ko Allah woni ñaageteeɗo to, kañum woni dokkoowo. Tinno juul, neenam juul, juul, neenam juul. Kono mbinumaami ni tan, neɗɗo woto wujju, woto fen. Wallahi soyata neenam. Tawi kene laaɓi ko min jibin ma. A dawata cooyngol neenam banndam. E ke jaaraama, a jaaraama, yo Allah yoɓ moƴƴere. Mi weltiima, mi weltiima. Eyi kay. So Allah jaɓi. Alhamdulillahi rabbil alamina. Ɗum kam ko ɗum de ko nouvelle balɗe. La ilaha. Jooni jooni tan. Ɗa tan kocinɗa 10000 nelduma. Aɗa addani mi jooni jooni oɗon nouvelle belɗo tan. Wallahi. Jooni jooni kadi ɗum ɗo towden. Ayi no Allah waɗata. Ayi tan. Wallahi ko Allah tan waawi. Ala Allah tan waawi. Ko Allah tan waawi. Kadi noon tan hankadi koko jokkoto tan. Est-ce que moƴƴereeji ɗi jokkoto tan. Ko min mbawi wonde moɓe fof, on woni jinnaɓe amen. Min nodda on ɗo, min ƴeewa haaldude on, min namdo holko woni oɗo bone, holko addi ɗum ɗo, holko addi ko aratano. Kadi min, ko min jiiɗo ko, so tawi continue, koto amen ga fayi. Ɗum noon min jiiɗa yetto min. Kadi min jiiɗi kadi ko onon, ko kala ko wawi wonde e mon, jiwon hen, miijiɗon minen sukaɓe ɓe. Hande minen min, mi wiyatama goggo, mi wiyata oɗo nene, onon ɓe fof min jaggi min mbiyata tan ko nene. Nde tawno ko ɗum min nihira, ɗum woni ko min jii. Ko min jii ko noon, alay saago min kalano. Mballon min, mballon min, sibo Allah e nelaɗo mum. Kadi mballon min no min peewiri. Jaafoɗon noon e haala ha kala ko wawi, kala ko nanɗon hen ko fewani, ko tan am ɗo. Kadi oɗon jaafo no feewi, seydi Ba kadi mi yaafo, mi fota haalde Ala, ala caɗele muɗum, min ñamminma. Ko nene, ko Mody haali ko ko tan. Gallo ene mo wakli no feewi, gallo ene change. Hay seɗen ñaamde ɗo, eɗen nganndi gal wona ni yimɓe mbaɗata, wona gallo ni mbaɗata. Min nene jibinaami ko junngo Gogo Aska. So yehi jeere, so arti o an tottata. E waɗa contrôle ko waɗi ni wona. No wuro o waɗa. Ko aan mo ko ngala jontani. Ko on pewjit. Wona. Haa yewi no hakkunde men Modou, han wayni koye mon min njii. Sabu kam feew, gila ngurdam baam haa mayde. Wona. En mbino, baaba yehi, kono gallo yo wano hanki, yo wano hanki, hande, hanki heccanki yo wano hande. Kono onon, min njii hakkunde mon ene jiiɓi, hay gooto iwata gooto e mon ñaamo, goɗɗo iwata goɗɗo nano, onon hakkunde mon. Ko ɗum noon, ɗum jiiɗa, sabu ko jinnaaɓe amen, kadi ƴeewe gallo yimɓe fof nani ndaara en. Aduna fof nani yeeɓa en. Holno waɗata tan, ewa yaltude caggal galle. Par ce que a wawa wiide yo haat ɗo. No goɗɗum kadi wonɓe kadi bonɓe ene mbawi nattude hen. Min jiiɗo mbaɗo hanki heccanki ni, so keeɓi, mbaɗon noon. Min gona caggal Allah, min gona caggal moon. Ko dañɗen fof, ñaamen. Ken dañani, jooɗɗen. Goo fof andana goɗɗo, goo fof jaɓana goɗɗo, goo mo goɗɗo, yurmo goɗɗo. Ɗum noon haalani. Ko Allah min gartiri on, ko hude noon juuɗe, min jiiɗa sumnude, ko rendi noon walla wonani, koppu noon noon, mo mbaɗo hanki, no mbaɗo hanki heccanki. Jafo. Eyi, on ƴaarama. Ko mbaɗɗon ɗo ko huunde nde poɗɗon waɗde. Sabu ko on ɓesngu amen. Kono noon, Pulaar de wi, so a yettiima tan won ko maani. Min de, min mboɗo anndi wuurti ko ɓenni. Suka jaɓaɗo wonde suka tan, min mi wona mawɗo. Kono so tawi suka jaɓaani wonde suka, suka jogii ko gamuuji muɗum, min ɗum ɗon, hankadi mi alaa heen maslaha hay gooto. Hay maslaha gooto mi alaa heen, te mi jogoraani jogaade heen. Mawɗo tan. Mawɗo, boobo jogaade tan laysitaaji muɗum en, ene wiyde senndo mawɗo. Salamu aleykum. Hannde alaa heen de. Mi alaa heen, mi jogoraani heen wonde. A waawi wiide noon saha mi. Mi alaa heen, mi jogoraani. A waawi wiide noon saha mi. Eyi. Mi wiima ko mi ɗaccantaama, mi ɗallantaama. Kala ko ngadduɗaa ko. Ko jikku ma mbaɗɗa. Ii. Jikku waɗɗaani joomum noon. Jikku. Ko mino waɗɗaani joomum. Jikku fadata joomum ko damal galle, sa wiima mboɗo mi fanna. Sa leeli noon ko mi gabba. Sa yaawi tawta. Gogo. No mbaɗa yimɓe bonde. An ko ɗum fema ko ɓuri bonde. Ko bone. An ko wone dow ma. Nene yoni a gogo. A haalta e ma o. Ƴeewi mi. Bonɗo, ko an woni bonɗo. Bonani. problème. Ko an ɓuri koye ma woni. An kay bone koye ma woni. Pusowo. An addi bone, an addi bone, an paggiɗa tan. Kurjum tan paggiɗa. A faggaani kala ko woni. An faggi kurjum, an woni bone. A alaa sehilaaɓe moƴƴuɓe. A alaa sehilaaɓe barkinɓe. A alaa sehilaaɓe labaaɓe. An jogiɗa tan ko bone. Kala ko mbawɗa wiide. Bone ɓolo jogiɗa min. Kala ko mbawɗa wiide mi nane ma. Ko kalani mi ƴewata ko min ko. Mi ɗaccanaani ma, mi ɗalanaani. Kala ko ngadduɗa ko ɗum. Ana moƴƴaano. Ko ne leeri. Ay ko mbiyatnoɗa ɗum moƴƴaano. Wallahi a moƴƴaano. Ɗo ha heewa. Walla kuuɗe. Aɗa tappini yimɓe wayi. Ko mbiya ko noon kiitaɗo. Hay so ɓesniraama ɓirata. An ko ɗum woni caɗeele ma. Kiita ko ɗum woni caɗeele ma. A wawa fandinde moƴƴere Allah an. Kiita ko an. An jam. Kiita. A fandinta ɗum. Ko an tan kiita. Ko an tan boni. Wallahi. Ko an boni bonira. An kadi boni, an bonɗo. Ko an tan noon bonira. Eyi. Ko an borji. Eyi. Ko an boora. Hata o kecce. Ko an boora. Ka ni wa. Eyi. Aɗa so wona ɓeɗo ɗum an jottora. Mi ko ɗum bayte ma o. Amma e ɓuri joddade ma. Ɗum mi sohlani joddade. Ko mbaɗɗan ma? Heɗɗo. Aɗa haala. Woni kuuɗo min mboɗo joddo. Ni tan jiirata. Eyi, kecce. Kecce. Jodda. Aɗa a ɓuri calcul tan. Muɗon. Bolle puy. Oɗo wonaa nden, o ko bolle puyɗe ko jaas. So wonaa ɗo ɓeɗo sukaaɓe kadi min mi jaɓataa renndude e makko jonde. Sabu min hankadi ko mi jaltuɗo e makko haa laaɓi, haa wi cer cer. Ko anndude mi kanko o wonaa neɗɗo moƴƴo. Kanko o wonaa neɗɗo peewɗo, o wonaa neɗɗo barkinɗo. Oɗo ko hollatnoo ko kala. Ko haa wiyee tan ko moƴƴo hankadi ne heñe yimɓe. Ene en ɗumen, ɗumen tan, e hay gooto waawaa faamde mbiya ɗi fof kaari moƴƴi, kaari moƴƴi. Mo teeldi mo, kaaro e kaaro. Saɗa reeno, kaɗa reeno fof reeno ɓeen. Kaaro en, kaaro en, tan ene jenca tan. Ne haala ko hay gooto waawaa faamde. Reeno ɓeen, bolle puyɗe ɓe mbonnat ma haa bonde rew ma.